min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata noddango noon ene weeli noddude ene weeli no wahaade neɗɗo kala ko wawi noddude haade hamo jilliru hen diine hamo jilli hen madhum nabi sallllahu alih w sallam hamo jilli hen alqur'anul karim hamo jilli hen ñamminde e yardude ala ko heddora sabu noon saka noon wona hamo jilli hen ala ɗum kanko ko ɗum o waɗire wona hamo jilli hen ɗum wona aɗa waɗa aɗa jilla hen ɗuma ala ko a wat ɗum ɗo so yii goɗɗum jilli hen walla wasa jillo kono kanko o noddiri ko mantude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o noddiri ko alqur'anul karim o noddiri ko rendinde bandum en Allah noon wi wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin ɓuraari moƴƴude kadi noddi ko ngare e Allah yimɓe notiri e Allah mimman daa ila allahi o noddiri ko fewde Allah wa qala innani min almuslimin o wi min de ke jebbilinɓe Allah jeeso muɗum jeeyani islam ko jebbilanade Allah mu'min ko jaɓande Allah muhsin ko moƴƴinanɗo Allah kala golle ɗum ɗo so rende neɗɗo tan o tini eɗen fof ɗen joti nanɗo ene makko ene wallitiɓe makko baaɗo noon so noddima a noddima ko onon ndendi golle ɗe goɗɗo baaɗol goɗɗum so noddima a noddima hay sa wiyanko noon mbaɗa on goɗɗodirani ene makko fof ko Allah nodduɗen ko Allah notoriɗen min gari sembolindemo min gari nootademo min gari yantude e makko kanko e wallitiɓe makko amin mbiya nde darde ndew dari e ɗe golle ɗe waɗa pop pop yo Allah jaɓan en taw kala hitande ene waɗe ene ɓeydo sabu ko gollirgal fewde Allah aduna ko golle tan neɗɗo andata golle muɗum aduna tan ko laakara kono jobdi juuɗo ala e aduna juuɗo a gollade aduna tan kala ko jiiɗa e nafoore ko bénéfice o won noon kono jobdi ko laakara keefeere ne kala ko golli e moƴƴere e nder aduna joddi makko kay aduna tan haɗata joddi alanama laakara kala komo foti yoɓede hen maw yi neema maw yi cellal maw yi ɓayre maw yi yontede wono o yoɓama golle makko moƴƴe ɗe golluno e nder aduna saabu gueɗal alanama laakara wala halaqa lahum fil akhira haali ko noon juuɗɗone kala ko golli anduɓe mbi al yawma amalun wala hisabun kono wa gadan amalu wa gadan hisabun wala amalu hande ko gollude tan kono joddi ada wonande juula laakara ko yoɓede tan kono gollude ala a wiyata e teɓ mbiya aɗa juula a wiyata e teɓ mbiya aɗa hoora a wiyata e teɓ mbiya aɗa aska Allah sa waɗama ɓenni ɗum noon juuɗo kala ko waɗe aduna so yi hen nafoore yo andu ko bénéfice o won noon kono joddi makko nena laakara Allah yoɓat ha moƴƴe ɗum ɗo ko waɗira ko Allah sabu ko Allah nodda hen on Allah noon o yeebata ko waɗa ko on Allah noon ñaagoten yo yommo yoɓa en kadi tabihina ɗum ɗum ko ñaaguiɗen kala ko waɗa ɗo alqur'an kala ko waɗa ɗo madhu nabi kala ko waɗa ɗo yibba hawlude kala ko waɗa ɗo yimɓe pini ndendi mbaɗi alqur'anul karim mbaɗi silkeji nduwi e yamirore mawɓeɓe e tawaɓe fof ko Allah tan waɗira kadi ko Allah yoɓa ɗum noon se gari nootade men ngoɗo noddango enen fof en tawtodiri e makko hono ndaani enen e makko fof ndendi golle ɗe enen garɗen ko sembindemo sen cembinimo noon e noddango wango ndaani enen e makko fof no mbiruɗen ni mbawɗen ko duwanade koye men diwano ɗenmo enen fof ndendi ɗum addai wal mu'min mushtarikani fi du'a enen fof ndendi duwaw ceerno Abdoul minenna hamin duworoma ɗum ɗo yo Allah tabihi ɗum ɗo hamin duwo yo Allah tabihi ɗum ɗo hamin bismo hoɓɓe ma wonɓe ɗo ene ɓe ono mbiruɗa oɗo ko Madina Gounass ummi kadi koye nelal Abdoullahi Walle Ndiaye Masjid Forage oto ko ceerti janita kay nelaɓe Abou Ndiaye machallah minen aljuma o ɓennuɗo hande min juuli ɓe jettini to wuuro amen ɗo wonde forage mo waɗanno ɗon o waɗi heeɓi ndiyam min duwoni moom mi kaari ɗon e nder dentale ceero Moussa o mi andi oɗo arti ɗum min mbi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne haari haala kayane e makko nelaɗo wi
neɗɗo so wuuri ko wuuranno o geyni kala ko waɗanno e golle dartima illa min salasati so wona gueɗe tati ɓe mbi holɗum o wi sadaqatun jariyatun o ilmun yuntafa'u biha walla bihi wa ibnun ɓiɗɗo salihun yad'u lahu ibnun salihun yad'u lahu ɗeɗo gueɗe taɗata enen fof eɗen gandi noon sadaqatun jariyatun asde forage asde woyru wadde kene naftoro fewi wonɓe jeeya kankon o waɗi o watti ɗum ɗon ko hamin gandi golle ɗe ganduɗa joddi muɗum ala to haaɗi yo Allah jaɓamo ɗum ɗon golle ɗe noon ko onon ndendi hen kanko baɗowo e onon wiyoɓe mbaɗeɓe e onon dartoɓe henɓe e naftore fof ko golle makko ko onon e makko ndendi golle ɗe ononne kadi hamin bismo on hamin duwonomo hamin duwono on wuro ngo fof e diwan o fof e leydi ndi fof ene yaade e makko ene weltima ɗum nde min nani ko nelaɓe makko minenne wonini min hen weltare min duwanimomo min duwanimo on min duwaniɓe heddiɓe ɗo henna ko yidde yettinde hen konngol tan fodde no nelal fawira e dow amen ni e yidde arde notade hawra e jonde nde ɗum addunomin mantoɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe noon on balli min on balli koye moɗon ganndo goo o wi ka ɗowli mustaqin bi ali moustapha salla alayhi llahu adda makfara ɓe mbi ko wonno o wi ko hubbu aliyin wa abou bakrin oumar ousmana hasdani ulil fadli wa dar ɗum ko moftiye kone heewi onon ko mbattogoni minen hamin beltani on kala ɗo min goni hamin jaade e moɗon ko yettinde salminago wonno kono min mbawa wasde pancinade ɗa diwde ɗa artude ɗa kadi onon min mbawa wasde haalde on hen saabu weltanade ɗe dow ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman par ce que mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jibata